فاتحة الكتاب على الرئيس فنزل سم فبرئ في الحين ndego sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam ngadi jahangal sebe jippi haleñor gongol der leƴƴe arabe sebe dabbiti be dokkabe usani ko be nyamata jemmane kanjum wiyete asha'u nyamdu jemma wiyete asha'u ngaza'u bo be bedu nyamdu nange to sebe dabbiti be dokkabe hirade be kirto sey yimbe man be shali be dokkaybe be dokkaybe der jemma man sey mbodi sey ngati ko suppi mawdo leñol man sey be ngari ha hobbe go be beta be usani on godina mo show itto toke mbodi sey goto der sahaba wi'e min kam mi mocco mi wawi amma min dabbitiri on ay dokkom min nyamdu on chali ngam man min moccanta on nyawdo modon sey to on joban min on dokkan min cede sey mbi to dum min jobirta on sey o wi'a sey dokkom min der bali modon do jam sey be goto e bali be gaddi be dokkibe sey o wari o jangi fatiha man ko jiido man o moccani mawdo leñol go jam daga wakkati man sey toke man dilli sey o yamditi wakkati el man fa qala ar-rajulu asuqul qadiya ila rasul sallallahu alaihi wasallam hatta as'aluhu hal halalun am haramun kanko mo shodo gonde be dokkimo dabbaji de be gurti kanko be sahabo en o wi to dabbaji di en mematadi min en koranay dillado Allah sallallahu alaihi wasallam sey jamen mo dabbaji di kan jonta nyamugo di dagotona dagata ko mana jonta ko dokkaden do kan hunde daginde garuden na ko dum hunde harmunde garuden en jamayo agwawo nyawdira goddo qur'anu dembo o yobe jotta seten jami fata ila nabi sallallahu alaihi wasallam kanko mashuro go wari ha annabi sallallahu alaihi wasallam wa akhbarahu al-khabara hokkim habaro o to danda min gadi be yimbe amma da ko be dokki min fa qala sallallahu alaihi wasallam sa annabi wetabe wa ma yudrika annaha ruqiyatun ay fatiha kan dum surol latingol nyawndowol qasamar gadi'a bayna qasimil gadi'a bayna ashabika waj'al li nasiban minhu annabi to yo sendan on baliman mimma bo wadanam gedala mananga o labbina be dagago majum on o wi be gaddanamo to be gaddi kam kanko fu on naftaraka na ko moy labbini dagi kadi to ni falima annahu halalun sai kanko dokkado dabbaji o hefti fakat dabbaji o jabidi dum jabugo dagi dum wali hadha tusamma hadhihi surata birruqiyati tusamma hadhihi suratu birruqiyati kanju wadi sural gol wi'ete ruqiya maana ngol hurga ngol nyawday bo وقال ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله أنزل 104 كتب 50 كتابا على عيسى ابن آدم عليه الصلاة والسلام و30 كتابا على إدريس أخنوك وعشرة على إبراهيم وعشرة على موسى قبل التوراة والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولد النبي صلى الله عليه وسلم الله جبني defte temerre e defte nayi defte 15 jippinama do annabi cisubi annabi adam alayhi salam defte 13 jippinama do annabi idrisa nanko weta ibbi akhnuko defte 10 jippinama do annabi ibrahima defte 10 jippinama do annabi musa hidde ko atawra to sey ta hawtide be atawra nda to 15 nda 13 na hebi 17 to den nda 10 19 de annabi ibrahim da sappo da annabi musa ban hidde ko atawra ay defte temerre to sai atawra zabura injila be alqur'ana ay defte kam latake temerre e nay wa hadhihi alkutub kulluha itamad fil arba'ati defte de to temerre de fumaje de pat ko de pamtini be ko wonder maje fu don der defte nay de der atawra injila zabura be qur'anu so وهذه الأربعة كان جناي من بو معنى التوراة زبورة إنجيلا بفرقان منفو دلون إيتما في الفرقان كذا مو بك در فرقانو قرآنو كنا تو فرقانو هذا قرآنو نفتو معنى دفت دياتو التوراة إنجيلا زبورة نكان جون تاتي سين دي نابر قرآنو تو تاتي من دفوما جرون در قرآنو دين قرآنو غوبو والفرقان كله إيتما في فاتحة الكتاب den qur'anu gon kangal bongal pangal mobake der jiido gal on der fatihatul kitabi wa man qara fatihatul kitabi fa kana ma qara al-qur'ana jangudo jiido fu
bo fatihatul kitabi fota bo jangi qur'an ngal fu magal wa kullama qara al kutubal arba'ata wa ka annama qara al kutubal arba'ata fota bo to ni a jangi fatiha fota bo a jangi qur'anu fota bo a jangi defte nayi de to de pan maje at-taura zabura injila man fun fota bo a jangi de be qur'anu man fu wa ka annama qara al kutuba samawiyata jami'aha ta jangi jido marra fota bo a jangi defte de Allah jippinde fu maje temere nayi de wa hiya tastamilu ala jami'il qur'ani kangol fatiha ngol ɗon moɓi dow kala qur'anu pat ɗon nder magol alqur'anu tisatu fununi qur'anu ɗon mari none wato fannuji jeenayi o nder qur'anu mana ko qur'anu jangini hundeji jeenayi fannul hamdi wodi fannuwol ngol ɓe mbiyata hamdu nane noon jiiɗo man fuɗɗirima tajidu fil qur'ani ayatin tahmadullah kasiran wa tusni alayhi a tawai ayaje ɗuɗɗe nder qur'anu gettoje Allah irin ɗo fuɗɗirta alhamdulillah alladhi anzala ala abdil kitaba alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi alhamdulillah faɗir samawati wal ardi irin majeni a tawai ayaje ɗon ɗuɗɗe kanje ɗe ɗon famtina yettore Allah e mantugo Allah man wa fannul wa'di sai fannuwol ngol wa'adu ko woni wa'adu bo alkawal innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im to innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu irin majeni mana to a huwi kugal kazawal bongal e latago ma a muminijo to a ɗon mari kaza Allah hokkete mbar jari Allah hokkete aljanna irin maji kanjum wiyete wa'du wal wa'idi to wodi fannuwol wa'idu mana wa'du e wa'idu ka fu ɗum fannuwol gotol hawtiɗi amma wa'idu bo ɗum haalita ɗon bo ayaje heferɓe to goɗɗo waɗi kaza o fottan be yangada irin kaza ha to kanji wata jiɗu fil qur'ani ash-shari'ata wal haqiqata nden a tawan shari'a nder qur'anu a tawan bo haqiqa ko wiyete haqiqa ha imanu mana a tawan shari'a kugal wiyete shari'a kugal terɗe ko wiyete haqiqatu bo kugal ɓernde mana sai to ɓernde nuɗɗini nden terɗe kuwa nden kugal woɗa wata jiɗu fil qur'ani addu'a a tawa bo wodi du'a nder qur'anu rabbana da ɗeɗi kewi nder qur'anu wata jiɗu fihi al-qissata a tawai qissaji bo nder qur'anu qissasa man qablana qissaji yimɓe artanoɓe daga annabi sallallahu alaihi wasallam waray hidde ko wara to qissaji maɓɓe annabo en be yimɓe maɓɓe fu ɗon nder qur'anu wata jiɗu fihi al-mawa'iza a tawai wazuji bo ɗon nder qur'anu gaɗe kaza acce kaza kanjum wiyete wazu wa tazkira wodi bo siftinorki mana to goɗɗo yejjitinoma to fanda ko Allah wi o numta wal khabara wodi bo habaruji Allah ɗon famtina yimɓe no tagiri asamanji mako be leddi mako be kala ko tagi fu wala innakum la takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa tajaluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi itiya dawan aw karhan qalata atayna da'iin irin maje irin ton ha tagugo annabi adama iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa iri maje ko nande be maje ɗum habaruji Allah hokkata yimɓe wa tawhida wodi bo tawhidi goɗɗitingo Allah wan falaw annahu la ilaha illa Allah to ya ayyuhal ladhina aminu irin maje ne wana goɗɗo nuɗɗina Allah o anda bo Allah ka feere muɗum rewtaki be kommoye ko goɗɗo hawtani Allah fu Allah jaɓata kawtal ha ibada kam wajibi sai ndewa Allah kanko tan nuɗɗina bo Allah o kanko woni gaɗo kanko woni dokko kanko woni kaɗo kanko woni jamɗino kanko woni nyawno kanko woni ko ɗume fu ni dokkita Allah kanjo tawhidu to sai alhamdulillahi wigo alhamdulillahi ɗo kanjo fuɗɗode fatiha man ko jiido man istamala ala jami'i malillahi min sana'in fil qur'ani wigo alhamdulillahi ɗo moɓi kala ko woni nder qur'anu fu ɗum yettuki Allah tawi alhamdulillahi fuɗɗode fatiha ɗo ni to a yetti Allah kala ayaje gettuɗo Allah fu ɗe nasti nder kalimawol alhamdulillahi ɗo wa min hamdin wa shukrin kala gettoje ɗe Allah yetta be kuuɗe ɗe Allah huwana kanjum shukru hamdu yettore ɓernde shukru bo yettore nde terɗe ko goɗɗo waɗi terɗe muɗum har o heɓi o rewi Allah
o waɗi hunde wonde tilimde wonde to fuu kanjum wiyete shukru to ɗi pat maji ɗi ɗon nder alhamdulillahi ɗo kullu ma fil qur'ani min as-sana'i ala allahi wa min al-mada'ihi kulluhu istangaraqahu alhamdulillahi rabbil alamin kala ko won nder qur'anu fuu ɗum mantore Allah be mantoje luttuɗe ɗe pat maje ayare arandere alhamdulillahi rabbil alamin ɗo hociɗe alhamdulillahi hociɗe kay alhamdulillahi bolwante kalimawol alhamdulillahi to sai rabbil alamina tawhidun ɗon bo ɗum goɗitinki Allah tawi rabbil alamina wala marɗo tagleɗe fuu maje kala ko taga fu wala marɗo ɗum sai Allah Allah tan mari kala tagdi fu kanko tagidi kanko mari ɗum maral mako kanjum wi tawhidun arrahmani rahim wa'adun wigo arrahmani rahim ɗo bo ɗum alkawal hanjum waɗi waddi ɗi fu maji sai ɗi laati ɗi honma ɗum hinnaye arrahmani ma hinnaye arrahimi ma hinnaye o waddi hinnaye duniya arrahmani be hinnaye lahira arrahimi hinnaye duniya ɗon huɓɓini komoye be komoye to yiɗi goɗɗo o juulan o juulata o yiɗi Allah o yiɗa Allah o andi Allah o anda Allah haɗata Allah hokka mo pofle mako o fofat ba komoye fofirta o ñaman o yaran o maran ko ɗume fu ni o waɗan kanjum wiyete rahmanu mana hinne kuɓuɗum ɗum komoye be komoye be ko ɗume heɓay arrahimi ɗum hinnaye kerta ɗum kanjum sai lahira wa kana bil mu'minina rahima amma to yahi lahira wala keɓowo hinnaye Allah sai muminijo maliki yawmiddini wa'idun wigo maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini fu ɗum qira'aji to a wi maliki yawmiddini ko a wi maliki yawmiddini fu fotay ɗum qira'a ayara jangirawa non ɗon bo wa'idun ko woni wa'idun ɗum halta mana ɗon hulna heferɓe be saliɓe ɗowtanago Allah o fa kanko mari nyalawmare hulnide nde nyalawmare dargal yewwa ɗum bo ngam haltana yimɓe hulnaɓe ɓe acca lutugo Allah julɓe ma acca yeddugo Allah hefere bo ɓe ɗowtano Allah ɓe acca hawtango Allah kanjum wiyete wa'idu iyyaka na'budu shari'atun to wi iyyaka na'budu ɗum shari'a mana ibada rewgo Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah taga yimɓe ginnaji sai ngam ɓe ndewamo wa iyyaka nasta'inu haqiqatun iyyaka nasta'inu bo ɗum haqiqa ɗum bo kala wallide fu Allah tefata Allah wallata ko moye mana hunde to nde heɓima wala bawo walluma nder mare ko ɗum nde ɗum hunde welde mettude ko ɗume ni to ɗum heɓi goɗɗo wala no goɗɗo man o heɓata to ɗum hunde nde o hulatama o yiɗi o hisa nde sai to hoti ha Allah to ɗum hunde welde o yiɗi o heɓa nde sai to hoti ha Allah kanjum no iyyaka nasta'inu kanjum wiyete haqiqa mana laɓɗum imanu ngam imanu timmata sai to goɗɗo nuɗɗini hoddiro wa tu'minu bil qadari khayrihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi nuɗɗina hoddirore khayru mare be sharru mare welde mare be mettunde mare ihdina siratal mustaqima du'aun wigo ihdina siratal mustaqima ɗum du'a ɗon bo du'a bo kanjum wonta Allah am hokku min kaza Allah am renu min kaza irin maji kanjum won aya ka ɗon siratal ladhina an'amta alayhim qissatun wigo wato lawol ngol Allah yimɓe ɓe Allah moƴƴani ɗo ɗum qissa wodi ɓe Allah waɗani ni'ima ana Allah ɗo wi'a ya bani israila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun ya bani israila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin to irin maji ni to kanji hanji bo nayi ɗum qissa gayril magdubi alayhim wala dallin mau'izatun wa tazkirun hala Allah wi wodi ɓe tikkani ɓe ɗon fassira ɓe ɗon mbiya yahudanko'en wodi ɓe Allah majjini mana ɓawo ɓe andi sai ɓe majji kamɓe wiyete nasara bano fassira ɓe bindata to ɗo bo ɗum waso ma'ana ta jaɓo kugal ngal Allah tikkantama ha waɗa ka wigo fa ba'u bi garabin ala gadab ta jaɓo bo majja garta goɗɗo nasta nder majjuɓe ha warta Allah ɗo wiya wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida to goɗɗo o majji wala keɓanomo kanditowo mo to yadake mo Allah majjinimo ni to anditako to ɗo Allah ɗon wasinana yimɓe ɗon numtina en bo ɗon siftino en salinoɓe nda ko heɓi fa to ta jaɓen en bo ɗum heɓa en to ni zakara Allahu fil fatihati khamsata asma'in Allah inni inɗe joyi nder fatiha ɗo min asma'ihi tabaraka ta'ala nder inɗe mako o inni inɗe joyi ɗe wodi alhamdulillahi
Allahu ismun, Allahu ɗum inde, rabbul alamina, rabbul alamina, rabbu ismun, rabbu ɗum inde, arrahmani, arrahmanu ismun ɗum inde, arrahimu ismun ɗum inde, maliki yawmiddini ismun ɗum inde. To ɗo inɗen joyɗe haza aslul qawaidil khamsi, kanjum woni asli jangrange juldam ko joyɗe annabi sallallahu alaihi wasallam wino en buniyat al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi ramadana. To bano wari ha sahihu muslim. To wiugo inɗe joyɗe kanje famtini qawaidul islami joyɗiɗo. Mana la ilaha illa allah, mana la ilaha illa allah allahu kon nuhoto la ilaha illa allah goɗɗo jaɓa. Alhamdulillah, alilmu indallah. En darna jangirde haɗo inchallah soto en potti ha deftere yesore. Assalamu alaikum. Bana wowa kala hitande fu to lewru ramadana walla lewru korka yalti, Kode Radio International Abuja TV don jaba wazuji walla firo alqur'ana wal seningal, wazuji dina islama gila modibbe fere fere der Nigeria ma yasi leydi ndi him. Ikkama Kode Radio International Abuja TV min ɗo andina on wiki ikkama bano wowa kala hitande fu dammugal amen ɗon maɓɓiti kala giɗɓe fu lildoyamin ko tefamin ngam anduki ɗiye laabi tokkata ngam rokkukimin wazuji maɓɓe ɗi tafsiriji maɓɓe ha nder ndu'u lewru. Kode Radio International Abuja ɗon jaɓa wazu ko tafsir gila minti 30 ha yaki minti 30 ha ma yaki awa gotel walla sa'a go'o. Ngam nohon tefayɓe bayanu ha dow no ɓe mbawata ɓe nildami e tafsiruji ko lawol ngol ɗum tokkata ngam huccuki wazuji walla ɓiro tafsir maɓɓe, ɓe mbawai ɓe ɗaɓɓa nde e tongorde walla lamba ka'a gonɓe nder Nigeria, sei ɓe mbatta honde 9 honde, 9 go'o, go'o go'o, 9 go'o, 9 9, 9 tati. Tawaɓe yasi leydi Nigeria sei ɓe ƴewnamin ha dow WhatsApp dow nde'e tongorde hodere 2 3 4 9 9 honde walla mere 9 go'o, go'o go'o go'o, 9 go'o, 9 9, 9 tati. Ngam non dammugal amen ɗon maɓɓiti, giɗɓe hoccuki teddenga tafsirɗu wawai ɗaɓɓa ka lamba. Gonde Kode Radio International Abuja laabi ɗimin cakata ha tafsiriji amin hauti nder taskaramji amin ɗimin taskata kala jamdi 9 yaki 9 ireta ɗi radio. Nden bo min mbattay tafsiriji ɗin live walla darnde goo dow hello Facebook Kode Radio hawtande e channel YouTube amin Kode TV. Nden bo min ɓilay bidiyoji guddi guddi gila minti gotel yaki minti 3 ha dow TikTok amin ɗum Kode TV. Nden bo audioji ɗi tafsiriji ɗin on mbawai keɓonɗi ha dow channel Telegram amin www.t.me/Kode Radio. Ɗi laabi kanji woni laabi ɗimin cakata wazuji amin bano wowa nder ɗon kaaru fu. Sobiraɓe amin tawaɓe ha leydi Kamaru inanta leydi Nijar mbowuɓe nildoykimin ma tawaɓe nder Nigeria gure Bauchi, Gombe e Adamawa, dammugal amin ɗon maɓɓiti ngam jaɓuki tafsiriji mon. Nden bo giɗɓe fuɗɗa rokkukimin tafsir, dammugal amin ɗon maɓɓiti sei ƴewno nde tongorde walla lamba ka'a kamin dokki on ma min nani on. Allah hawta e moƴƴe taweteɗe nder lewru Ramadana.